أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا عليكم أنفسكم لا يبركم من ضل إذا اهتديتم إلى الله مرجعكم جميعا فينبئكم بما كنتم تعملون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. ربي يسر أعيني يا كريم. قوله عز وجل: يا أيها الذين آمنوا عليكم أنفسكم لا يضركم من ضل إذا اهتديتم. الآية الآية جتت يا القرآن السورة المائدة هد جتنها لآية واتوسية دل الهدك إنجوك يا دون منظومة الله تؤمسي. يا أيها الذين آمنوا يا بين الدين بين عليكم جامرا وبيم الاسمين وأنفسكم كوئم ودن لا يضركم ترتا أن من ضل أن شل إذا تدير منت أن كنديك جامرا ونجم من أنفسكم أن تندرما جونا بما أن تتوقف في بنا بطفات بيا ونبدي بنا إنجاري kanditi bi maana waato ande wi adama habana hore mudum wala ko yalima be majjudo ni jairi ayawi milis mini on bobbe non ko e modon torrata on on celdo to on kandidi ko modi be bilisman dum fakkat yonu go yimbe her handi to gam dum disma ke julbe Allah o bi yoga andu be kan jugala ba'dul ulama hada amrun min Allah ta'ala yoga moji ewi do do dum umrore wato iunde her Allah sanida alaikum anfusakum do dum umrore kon maana man ihfazu anfusakum min mulabasati adh-dhunub wal israr ala al-ma'asi de ne ko e modon her borno tirgo be junubaji e jota go do gedde taba de wato junubaji tan jote de gedde de ne ko e modon لأنك كم تعان أو أبيها عربية وإذا قلت تأبي عليك زيدا لسم ما زيدا معناه ألزم زيدا لسمه وقيل بيام معناه معنى من كن قل قن قل بي عليكم أنفسكم لو من لسم النفس جمون فأصلحوها مبئن نفس جمون كوم ونهور مرم تلا تكجول بفن الدام ألا أمر بيانبونا كوما بولا لطلو wato woni do modon nafsuji modon bo non do amalu fi khalasiha kuwe har ko softin tadi min azabillahi angada Allah to ni julbe fu boni ko e mudum wato la lutudo kadi kisne ko e modon yangada Allah azza wa jal wanzuru laha ndarane nafsuji man ma yuqarribuha ko baddin tadi min Allah Allah azza wa jal jalido mawdo ko baddinta nafsuji man ha Allah bodo tango Allah e daygo lutugo Allah
لا يضركم ترتاء من ضل أن شلو إذا اهتديتم لتايا أن كنجتي أنن يعني لا يضركم ترتاء كفر كيف يراكم من كفر كفري له إذا كنتم تون لا تك مهتدين أن كنجتي به أنن جلب علموا مني أن تاتن بدء جد كبني دوتن يقو أل دوتن قو الله كسن ينقد الله وأطعتم الله تنيون لا تكون كنيتي بأن دوتني الله عز وجل جليل مولو فيما أمركم به يركو أمري أن دمكو أمري أن من كسنن كو أمودن ينقد معكو تانجب إلوتكم ونهاكم أنه تانجب إلوتكم واتم بأنكو هدي ودن در تفسيرو بيته سعيد قال سعيد بن جبير ومجاهد در تفسيرو بيته فوبن بيو نزلت هذه الآية آية خاكا جب في أهل الكتاب واتو هند هايم بأي حقا بدفت بيون يهودين بين صارا يم بأن نبي موسى بيته يهودين يم بأن نبي عيسى بيته نصارين كم بيبي واتو عندي مثلاً أنن جلو الله توكي بأن نبي محمد دين كوي مود نرلوتوكو الله ولا قوات أن قم بيدو مجي يعني عليكم أنفسكم واتو ملسمين أن كوي مود لا يدركم ترتاء من دل أن شلو من أهل الكتاب بيوني وين بيوكاب دفت يسو مود يهودا أن بي نصارى فخذوا منهم الجزية كو إهر مجمور قلتو انو دباو دبندو كجمور قل ودروكوهم أتيب باتو أتيب باتو دوم الجرم وقيل كنقل قنقل بيلا ما قبلت الجزية من أهل الكتاب وقت جمور قل خوصا جمور قل لكو بن جمنتا واتو عندياك إسلام ودومر السنبه توبي سلماسي بن جمنا وقت الجمهور قال هوسا من أهل الكتاب هاواتو أهل الكتاب كم بين يهود بين نصارى قال بعض الكفار يغافر بي كيف تقبل الجزية من بعد دون بعد يا كينا الجمهور قال هو يتهر وبه يتاكهر وبه فنزلت آية كاجنجد وجيب فنزلت هذه الآية وبرم كنقول در كنقول يموجب بهر آية ماجو وقيل بياما إن المؤمنين مؤمنين كان يشتد عليهم بقاء الكفار على كفرهم كنقول كنقول وبيواتو رسات نجل بالله يجو يمبئلو واتو هنده يمبئلو واتو كريدو كيف يراكم أبه dum welata julbe Allah dum do metto julbe Allah kan joonde staddu alayhim do saata do julbe Allah baga uluttu gal kufari e farbe ala kufri em do ke ferakum be den aya ka jipi wi tawe onon kan bo ina ko e modon filtebe wa do ala kufri em fagila lahum wi ama be alaykum wa anfusakum wi ama julbe min lismin on ko e modon onon kata ngedde Allah kuwe ko jomira umri on da yange dualla filte ben man kambe andi washtahidu ti de fi salaiha erwod wo in gowato nafsuji modon har nafsuji man wato wo ine salahu ko jomira wim badon badon ko hadi bukaditon la yadurrukum turaza on dalalu majjari abdalina majjue majjere mabbe kambe akilongo Allah hokki do be kanditay أتيب مجر مأبي وندو مأبي ولا جاهل الجاهلين مجر واتو مجو بترتاون إذا كنتم تون لا تكي مهتدين وان كنديتيب دو بولم كنغل فإن قلتتني أبي أن كدتو مانا آية هل يدل ظاهر هذه الآية على جواز ترك الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر duni abi wato zahiri ayaka banuka wi banni do kadi ka hando to do daga go accugo umru go mbode nga kadi hadgo halende jankiraadum kadi daga nan bi adama acca umru go mbode nga acca hadgo halende na gam jomira wila dulukum man dalla iza sadaytum do non qultu mi wiete tafsiro de nami tafsiro mi wiete la yadullu ala zalik ayakam handaki do ma
ayakam handa ki domajum wallazi alaihi aksarun nas ko wato burna wato ande ko burna yimbe woni domajum yimbe do yimbe andal burna ko yimbe woni doman ga annal muti ali rabbihi azza wa jalla la yakunu mu'akhazan bi dhunubi ashabil ma'asi ma'asi wadi mu'akhidu do heewi ha walaji nan do ane o wi jawmirawo wato wato o wi ha do burna yimɓe ka wi wato ande ɗo tani yeɗo jawmirawo muɗum o latatako mu'akhazan o nangra o nangreteɗo bi junubi be junubaji ashabil ma'asi yimɓe gedde fa amma wujubul amri amma wajibago umrago mboɗenga bil ma'rufi mboɗenga wannahiye haddo anil munkari allende kam fa sabitun dum tabitun bi dalilil kitab be dalilil deftere allah be hujja deftere allah kanjun mangtore ummatore nde kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar mangtore ummatore nde do umrugo mbode nga hada hallende dum kadum tabitir dum be deftere allah e sunna annabijo bimana onon ka habe mbode nde ni kambe be sali wodugo ɓe tawruma wato ɓe tawma wato yangada man yan hallende maɓɓe dow maɓɓe na wato aya man ɗo famnata umre mboɗenga ta haɗe hallende umrugo mboɗenga haɗa hallende ka ɗum mangtore ummatore nde ɗum tabitiri ɓe deftere allah ɓe sunna annabijo sallllahu alayhi wa sallam woodi ko fillaha wiyeteɗo gay sunno abi hasim o filliha mawɗo sahabo en aboubacre siddiq radiallahu taala anhu aboubacre siddiq o wi qala ayyuhannas o wiyata onon yimɓe innakum takrauna hadihi l aya wala tadaunaha mawdiaha aboubacre siddiq wi on ɗon jangga aya sura ol maida nga aya kaɗo ɗo on ballinay ka nokkure maka on famiray ka bannu ka woni o wiyata aya kaye haka jawmirawo wi ya ayuha allazina amanu alaykum anfusakum la yadurrukum man dalla ida htadaytum on ɗon jangga ka kam wala tadaunaha on desay ka mawdi aha nokkure maka wato on famay ko ka nufi jawmirawo wi ya onon ɓen mumini en mi lismini on koye moɗon turrata onon celɗo to on kanditi aboubacre siddiqi on ɗo wi on ɗo janga aya man amma on paamay ka on desay ka har ka resa wala tadruna ma hiya on anda ko woni kanka min kam mi nani kanko aboubacre siddiqi o wiyata wa inni samitu rasulallahi sallllahu alayhi wa sallam mi nani no laaɗo allah musalatu duumi dumuɗum e jam yaɓulu ɗo wiya aboubacre siddiqi wiyata inna annasa iza ra'aw zaliman falam yakhudhu ala yadayhi awshaka an ya'ummahum llahu bi iqabin minhu akhrajahu at-tirmidhi wa qala hadithun hasan sahih o wi o nani annabijo ɗo wiya yimɓe to ni ɓe gi goɗɗo toñowo ɓe kaɗayi mo to yande man ɓe gi oɗo toña falam yakhudhu ɓe nangayi ala yadayhi dow juuɗe mako bimana ɓe kaɗayi mo toñago ɗo awsaka ɓadoto an ya'ummahum llahu no allah seniɗo no hippi wato hawta ɓeɓe fuu wato hande aya huɓra ɓe wato hande bi igamin ɓe yangada minhu daga to muɗum to toñande ɗo waɗa her yimɓe wajibi se ɓe kaɗa toñotoɓe toñande e ɗuɗɗum hakkude meɗen hande ɓiɓɓe adama toña nafsuji yimɓe ha ɗum yotta mbargo toña jawle yimɓe jafta malla bo wujja wato wala noɓe mbaɗata toñalleji kulniɗiɗi se en kula kadi ta allah huɓra en nde en mbawata adgo la yukallifu llahu nafsan illa wusaha yimɓe mbawɗe se haɗa allah yiɗa toñoro allah yiɗa toñande kanju o wi o nani annabijo ɗo wiya yimɓe ɗo toni ande yimɓe ɗo gi'a toñotoɗo ɗon ha maɓɓe falam yakhudhu ɓe nangayi ala yadayhi dow juuɗe mako bimana ɓe kaɗayi mo toñago aw saka ɓadake an yuim an ya'ummahum llahu no allah huɓra ɓe wato bi iqabin ɓe yangada minhu daga to muɗum ɗum ɗo holli en a to toñotoɗo kam se julɓe allah wato hande no harata mo fuu se haɗamo to ɓe dabare ma ɓe gajotomo toni hande masalan toɓe bawɗe her lamɓe jamen bawɗe ma ɓe nangan mo
amma ton yande Allah yi da dun to tona to saka himbe be do acci be don jeedi do majum jomirawo yangi tan be kambe gofu accan accugo mo gofu ase dum wato dum ayibe wato kan jo bi hadisi on man tirmizi urtini gon dum hadisi wal hasan sahih ha wa akhrajahu abu daud zada fi abu daud ka bis bi ha ma gol ha banni riwaya mudum no waddiri ma min qaumin yu'malu fihim bil ma'asi ثم يقدرون على أن يغيروا ولا يغيروا إلا يوشك أن يأمهم الله بإقاب ني أبو داود في الله ماجم ولا يمبن جدد كوه سكما بمبع يبو ويلوغو جدد من هبا دي أچا نين بي أچاي فعلاي بي أچي نون نون كوينا واتوان دي بادو تنو الله سنيدو خوب ربكم بفوبه ينغر lare kon gonden duniyaru ndu gaddo en gi na fitinaaji wadan der duniyaro tema ye bago yimbe har hat go gedde de Allah seni do to har mini tema jomira o seni do de yangi tre be fitinaaji Allah renen wala wa mu bi wa ma min qawmin wala yimbe wa to hande yimbe ya'ma yu'malu fihim bil ma'asi do huwe her mabbe tema do huwe her mabbe wato gedde do huwe her mabbe de Allah hadi wato gedde man do huwe non de gedde pat do huwe palay sam wala kado de sam be mbayi bu hadgo be mbayi hadgo summa yaqdiruna be mbaway ka be mbawata ka wol wonaka wato be mbayi ala an yughayiru be ngayla dum wala yughayiru be ngayla e palay sam to ni non man do wada do badotun Allah sene do hubra e be yangada to do wato ande dum woda do famen yo na dum wato ayaka nufi himbe wato ina hore on filta be ase hore man wo inta ko seto gedde man wato de hadama wato to ni wawa himbe bawde don wawbe hadgo gedde man hadai himbe palay dum acci dum Allah yangi tan be fufu wa qala qaumun wo be bi fi ma'na al aya himbe andal irmana ayaman عليكم أنفسكم إذا أمرتم بالمعروف بقدر بني ونهيتم عن المنكر واتوان لغوني دو مودن من لسميني انكو مودن توني ان أمري مودنك ان كري هلين فلم يقبل منكم واتو جباك هر مودن واتوان لغوني أمري وشالي ان هدي وشالي لو كما تيكت بمعنى ان واواتا bawde dolugo be onko on umri dede bawde modon be chali wargo bop on hadi kalludum dede bawde modon be chali do ka wala ko on don modon kambe kadi don ka yangara hu wata on ni wo be go hoddiri haado wa qala qawmun himbe andalo be bi fi ma'na al aya hermana aya awfulo alaykum woni do mon anfusakum nafsuji modon bi ma'na mbodine ko e modon tambade hallende onon kuwe bodu watu ande kuwe bodu ida amartum bil ma'ruf suni on umri mbodenga ari imbeji watu ande be umritaki wana haitum on kadi halende anil munkari ko Allah yankiri karadum be sali falam yubbal minkum jabanaka on doka kambe andi kadi to yangada wari onon ka on kisan kadi on bari ko on bari to imbe bawde do her modon boste wayla dum be bawde modum amatu jeda ke kam ومسيبو قال ابن مسعود عبد الله بن مسعود رضي الله عنه مروا بالمعروف ونهوا عن المنكر ما قبل منكم فإن رد عليكم فعليكم أنفسكم ابن مسعود بويد صحابه جوي أمره بودينغا بودينغا دوكو النبي جو يتشين خودين دين دوود مباده هردين مودون إدوية مودون wato ande kade halle ande ko annabi ju yankiri dum woda kada dum dum do wada kade dum dum woda be ko ngudi modon to ni ande ma fanna do jabane on kata jeede fanna be do jabana on tan jeede on be ngode nga hade halle ande to ni salana ma on fa rudda alaikum to ni salana ma on ha umru go mbode nga go chali wato had go halle ande ko on kada ta go be sali do kam milis min on nasuji mun bo ine ko e modon onon kadi kuwe boddum kadi te kalludum wato den kam on kisma wato ande yangada kuban ka
yimɓe huwanɓe hallende jeeɗi kadi on jeeɗaki onon ɗo kongol Ibnu Masud summa gala hoti o wi innal qur'ana nazala minhu, wato o wiyata alqur'an jippi yoga mare an mada ta'wilu hunna. O wi goɗɗum feere kam wato hande en ta'wilu man ɗo tafsiru man haqiqa ɓeɗi alqur'an jippake dow annabijo sallallahu alayhi wa sallam. O wi ta'wilu man wato tafsiru man bayanu man haqiqa ɓeɗi bi ma'ana wato daga jaman annabijo ɗum wangi qabla an yan qabla an ɗumen gabla an yan zila ɗumen deftere men non gabla e inna alqur'ana nazala minhu gad mada ta'wiluhunna gabla e na haɓi qur'an wure wato ande nde jippi yoga mare kam haqiqa ɓeɗake ta'wilu muɗum gabla an yunzal gabla an yanzilanna an woɗa wa minhu wato ay waga ta'wiluhunna wato yoga majum boto wato bayanu jippi yeeso nde jippa ala ahdi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam do jaman annabijo wa minhu yoga mare ay waga ta'wiluhunna ba'da rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam bi yasir wato yoga wato yoga mare goɗɗum bo jippi ɓawo nulaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam bayanu man wangi ɓawo annabijo ejjiti ɗon bo nda bayanu ko qur'anu sappi man nda kanjum on ɗo. Wa minhu yoga man bo ayyagau ta'wiluhunna bayanu man ukkoto fi akhiri zamani ragare zamanu. Wa minhu yoga man bo ayyagau ta'wiluhunna ta'wilu man ukkoto yawmal qiyama ha yande dargal wato ho huwa ma zukira ko wolwete minal hisabi ɗum woni koro si e ummugal wal janna e aljanna wannaar e yiite ma damat ulubukum wa ahwaukum wahida fanna wato hande ɓerɗe moɗon e wato giɗaɗe moɗon fulatake gotum lam talbisu jiɓɓe jilla siyan wato jama'are walam yajug badukum basa badin ko walam yajug badukum basa badin yoga moɗon meeɗay wato yangada yoga fa amru umre bil ma'rufi mboɗega wanhaw kaɗe anil munkari hallende fa ida ikhtalafat ulubukum to ɓerɗe mon luuri wa ahwaukum e giɗaɗeji nafsuji moɗon luuri wa ulbistum shiya an on jillotiri ɗum waɗi geɓe geɓe on latti ahlal ahwa wa uziqa badukum basa badin yoga moɗon menni meeɗi wato hande bone woɓɓe wato yimɓe luuri kaɓi fa amuru nafsahum to ni ɗum warti ɓe jaɓanta on fa amuru nafsahu wi adama umra nafsu mum o wiya nafsahum fa inda dalika jaa ta'wilu hadihi l aya wakkati nden ta'wilu aya ka warata wa qila wi amal ibnu umar ha ibnu umar law jalasta fi hadihi l ayyam wondo a jooɗi e ñalɗe ɗe fa lam ta amuru a umrayi mboɗenga wa lam tam ha haɗa e hallende fa inna allaha jawmirawo yaɓulu ɗo wiya alaykum anfusakum la yadurrukum man dalla e jata daytum goɗɗo on ɗo nasiyana ibnu umar konto a jooɗi her ñalɗe ɗe ka her yimɓe jaɓata kallele ɗuuɗi masin ɗo ma her jaman wato hande taabi en wato konto a jooɗake jawmirawo ɗo wiya alqur'ani mi lismini on nafsu moɗon torrata on on celɗo to on kanditi fa qala ibnu umar wiyata mum innaha laysat li wala li ashabi ɗum latanaki yammin wala sahabo en am li anna rasulallah sallallahu alayhi wa sallam gam annabijo ko wino ala liyuballigi shahidun gaib annabijo wi jalirɗo tawaɗo yottinamo tawaka fa kunna nahnu shuhud mini noni jalirɗo yer annabijo wa antal gaib an woni birniɗo mo tawaka min jottinante umrore annabijo ko umri boɗɗum haade ko annabijo haɗi min jottinante walakinna hadihi l aya seka aya ka a jangi ka li aqwamin woodani yimɓe waroɓe ɓawo meɗen yaji'una waranɓe min baadina ɓawo meɗen in qalu to ɓe mbi lam yuqbal minhum jaɓantake ɓe to ɓe mbi kamɓe jaɓantake ɓe
wato am kan beben wato aya ka safi amma min da malamin bi ya jaban wa an abi umayya qazabaha abi umayya tashabani tema qala ataitu abbas alabat alqusani miwarani abbas alabat alqusani fa qultu lahu mirimu kayfa nasna'u bi hadhihi alaya nay min kurata bi aya maida ya ayyuhallazina amanu alaykum anfusakum لا يضركم من ضل إذا هتديتم مجمع بنين قال وفي آية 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 كيها ريمك يا أيها الذين آمنوا عليكم أنفسكم لا يضركم من ضل إذا هتديتم وفي آية آية ريمك يا أيها الذين آمنوا آية مائدك ها اللسين إذا ند مؤمنين بيو لسمين بكوئما بترتاب انشلتت بكندفي قال وبي أما والله ولقد سألت عنها خبيرا فنا والله أيامي أندلك أيامي أندل آية ماجي وبي أتما بني لقد سألت والله أيامي أنها بر آية من خبيرا أندلك مزين سألت عنها آية من ميامك رسول الله صلى الله عليه وسلم ميامك النبي ذو يتيمبو فقال النبي ذو يتمروا بالمعروف وتناهوا عن المنكر حتى إذا رأيت الشح مطاعا وهو متبعا ودنيا مؤثرة وعذاب كل ذي رأي برأيه فعليك بخاصة نفسك وداء العوام فإن من ورائكم أيام الصبر فمن صبر فيهن قبض على الجمر الحديث وبيعت وجميع النبي صلى الله عليه وسلم على آيما النبي ذوي أمري تنبوتينغا umre ko e modon e tanamon fu bo dum herdina tanjeede umre mbodenga kade ho e ko e modon be tanamodon fu hallende tana haw kado tire anil munkari munkari hatoni ongi atara aita hato ayishu han daure mutan do tanande to aiwa to ande daure do tanande goddo acci hokkugo jaka hatu ande waji bi adama erjawdi mudum urtina zakatu ndi yottake den warti watu ande masalan o hokata zakatu to yidi wa huwa muttaban kan jun watu dawre dawtanande tokande nam muttaban dika wa hawan watu e yide wa hawan e yide muttaban tokande wa hawan e yide muttaban tokande ayi watu bi adama watu ande o tokkido ato gidaade nafsu mako wa dunyan e dunya bu musara subado wa izaba kulli dhira'in bi ra'yi e wajibago kala jawmu ra'yu fura'yu mudum tan tokkoto den kam fa alaika min ismi ni mabi khassati nafsika wa to hande hore wa to nafsu mada tan wa da'atu wal awama amin fa inna min wara'ikum wudi bawo modon bawo modon do ayyama sabri nyalo majum yaldon faman sabara on muido fi hinna hermaje o waiba tamdudo wato ande do yulmere qabada wado tamdi alal jamli do yulmere yite lil amili fi hinna yarkuwan do mbode ngari nyalde majum kam wodani mo mislu yiru ajri barjari 50 rajulan yimbe zaffan enjo ya'maluna huwan bi misla amalikum yiru fugal mudun bimana hadithul kufaidi kam yakiman dum wadaino bimana tulata ke bibbe adama yottake non on aya kaka tawilu maka tuni on giwa to ande dawre dotanande gidaade nafsu tokkaade duniyaru subandu do lakhira e wawkina ko kala ko moy fu be rayu mudun se ko wi don kam lismi ne ma hore mala wato antan hakkilan hore mala wodi himbe warata bawo modon do nyalo maje wato ande muyal on muido wato ande her maje do do tan go Allah bana tamdu do do mere yite naw go maje ko on do mbode nga her maje don nandi wana wodi bar jari goddo wato ande ko on do bar jari himbe sapan en jo irin kude modon har yo aya fere yamama annabi jo ya rasulullah ajru 50 rajulan minna wa minhum bar jari sapan en jo gam gorko mo mabbe on sapo en jo na kum minhum wa do ande mu amin na kum mabbe qala annabi jo la bal ajru 50 minkum bar jari sapan en jo be modon kolli en wa to nyalo majara gare duniyaru dina dum yebete no fanti masin jogi do dina no wato hande no handi
woodi mbar jaari tilimdi ɗuundi bo mbar jaari sahaabo en sappan en joo akhrajahu tirmidi wa qala hadithun hasanun gharib wa qila wiyama fi maana al aaya her maana aaya ɗo inna al abda jiyaaɗo e ja amilatu huwi bi taatillahi o huuri ɗo taare allah wastanaba o daayti nawaahiyahu kaale allah seniiɗo la yadurruhu turrataamu man dalla on majjuɗo to ni kanko ka o huuwi waato hannde ɗowtango allah faamni en her ɗowtango allah ɗo umrugo mboɗenga go ɗon ton daaytugo kaale go faamni en waato daaytugo kaale go haɗugo hallende go ɗon ton o huuwi deede mbawɗe maako kanko kam torrataamu man dalla on celɗo wa qala ibnu abbas wi radiallahu anhuma haa konngol allah wi alaykum anfusakum la yadurrukum man dalla ida tadaytum jomiraawo wi mil ismini on koye moɗon torrata on celɗo to ni on kanditi kanditaago man ɗo seeto ɓi adama tokkake ko annabijo wi ko qur'anu wi kanju on umrugo mboɗenga haɗa hallende ta goɗɗo wiya jotta ɗo mi wawata wato hande yaake a wawata man wonan wato o wi yaake a wawata man ñalɗe man ɗon wato ko yoga majum wari bo lattay fufu majum tan pata jaɓowo to ni a umri mboɗenga o jaɓayi an ka a waɗi ko won dow maɗa a haɗi hallende o jaɓayi a woni ko won dow maɗa amma to a yi hallende a haɗayi a yi mboɗenga bo a umrayi wato hande ɗum woni a yeɓi hoore ma an fu yaɓulu ɗo wiye ida ma al abdu ata ani to ni jeyaɗo allah ɗowtaniyam fima amartuhu warko mi umri ɗum minal halali halal wato hande ɓe adama naɓe fufu wato hande heɓgo tan woni koɓe suhlantana halal to ni o ɗowtaniyam harko mi umri o minal halali ɗum woni o halal ko heɓete to heɓan ni wala ko yaalimo ɗum halal naɓe na halal ɗo ɗon kulni ɗum jotta gonduɗen wal haram e haram bo accugo haram bo to hakkilayi wato hande her haram ɗo ukka her majum o falata to ni hande masalan o ɗowtani allah her halal o ɗowtani allah her haram o daayi fala yadurruhu torratamu man dalla on celɗo badahu ɓawo maako ida amila to o huwi laaru letto julɓe allah pat waɗi noon ɓurna maɓɓe pat na huwi halal daayi haram o wiya to torratamo on celɗo ɓawo maako ida amila bima amartuhu bihi to ni o huuwi komi umrimo ɗum ko allah siniɗo umri en bo umriten tana en meɗen to en giɓe ɗo ukko her ko jawmirawo haɗi kaɗen ɓe to en giɓe ɗo geebo her ko jawmirawo umri bo umren ɓe ko ɓe jaɓata torrata en wan safwan ibnu mahras ko jaɓa ha safwan ɓe alah o wi dakala alayya shabun o wi derkejo naati her maako o wi min ashabi l ahwai nder yimɓe ahwa ɗume diwiyete ashabu l ahwa yimɓe wato hande bidu'aku on wiyete ashabu l ahwa yimɓe tokkanɓe giɗaɗe naftuji muɗum on wiyete ashabu l ahwa ko wiyete noon ɗo goɗɗo wawki nan ɗo rayu ɓe rayu mum ko fottanimo fu ɗum dina mako kamɓe wiyete ashabu l ahwa ɓe mbaɗino ko arti ɗuuɗi ɓuuri jaman jottama o zakara shay an o wolwi hunde min amrihi fi maako faqultu lahu mbimi mum ala adulluka mi andatamama mi hollatamana ala khassatillahi allati khassalla khassa biha awliya mi hollatama e keruye mo allah seniɗo heeriri e waliwalio en muɗum mi hollatamana nde laatake wata an o nder yimɓe ahwawu a woni wato mi yiɗi mi yecci ko allah heerori walo en muɗum sei noon noon wato janggi aya kaɗo ya ayuha alladina amanu alaykum anfusakum la yadurrukum man dalla ida hatadaytum ɗo ɗo woɗɗin hoorema so laatake aɗo nder yimɓe ahwawu widu'akuji catuɗi banniɗo haaɓa woɗɗina hoore maɗa ɗaɓɓutu ko woni o gonga tokkoɗa kuwwa ndaya ko woni kalluɗum jankiraɗum a lattoto wato hande a kisɗo kanjum o wiya ayyuha alladina amanu o jangi aya ka yaaɓe en noɗɗinɓe mi lismini on naftu moɗon naftuji moɗon torrata on man dalla on celɗo majjuɗo e jahata gaytum to on kanditi qala alhasan hasan wi lam yakun muminun fima mada wala muminun fima baqiya illa wa ila janibihi munafiq yukrahu amalu
hasan wi la ta ki mu'mini jwar ko artino jagannane wala mu'mini jwe ko jaman warandu jonta be wondadu ko na kombi mu'mini joman tum nafiki je don wato ande mo kugal mudum gayningal tum be adama banni woni lam yakun mu'minun la ta ki mu'mini jo fi ma madahar ko bedino wala mu'minun wala mu'mini jo fi ma bagi er ko lutti ad duniyaru illa ko na wa ila janibihi uwindiri wala ko na der bangi mu'mini joman munafiqun nafiqizo bangi no kugal bongal chuda kugal kallungal yukrahu amaluhu kugal mu'mayte wagila biyama fi ma'na al-ayat ma'na ayaka la yadurrukum man kafara billahi wa hada an qasdi as-sabil min ahli al-kitab idha tadaytum antum gobo kongol gongol ya onon mu'minien midismini on nafsuji modon torrata on wato hande dehudo hufrani Allah senido acci dagal Allah daradingal wato tokki ke fera ko mudum be woni yimbe alul kitab yahuda en be nasara en do woni yimbe tafsiri aya man kanju bi la yadurrukum torrata on man kafara billahi kufrani do Allah wa hada dehi wato amili an qasdi sabili ati darudingal wato datal min ahlil kitab be woni yimbe kitabu yahuda en be nasara idha hatadaitum antum tuun kandita ke onon sa'idun jubair wi nazalat hadhihi alaya wi ayaka jipi fi ahlil kitab ha ahlul kitab wa qala ibn zaidin wi kana ar-rajul goddo lata ke idha aslama tuslimi qalu lahu bi amu to goddo silmi digan wato ande to silmi be bi amu a johini babiraya ma safata abaka awarti babiraya ma be ngola hakilo wato a acci dina mabbe anati dina islam be bi safata johidini abaka babiraya ma da wadallaltahum awadi majjube wa fa'alta awadi mi to goddo silmi biya dum banni a wurti dinam abama en mamira e mada johini be awadi ko anay kanju wato ande aka bi an kam jogu dinallah ka turrata ma majre mabbe kanju bi iza aslama to goddo silmi qalu lahu be biya musaffahta abaka a johidini babira be mada wadda a tokka be do majre mabbe wa taf'al kuwa ko be kunyo ni wato faqala Allahu azza wa jal jamirao wi ya ayyuhalladhina amanu alaykum anfusakum la yadurrukum man dalla idha hadaytum ya on ben muddini be milismini on nafsuji modon ko e modon torrata on wato ben wato majjube ton kanditi tokugo e majjube nafata on qala tabari ibn jarir tabari wa aula hadhihi al-aqwal wa bi burdum wa to hande handugo der kongudi ko ben jembi e bolwi do fu wa sahhu ta'wilat burdum za wa ta'wili man fu inda nahir amin kan ko dabari ko yo fi hadhihi al-ayat aka ko fillano ha abu bakr siddiq radiyallahu anhu wa huwa al-amal bi ta'ati llah wa da'u ma lazima min al-amr bil ma'ruf wa an-nahy 'anil munkar wal akhdh 'ala yadi adh-dhalim لأن الله تعالى يقول وتعاونوا على البر والتقوى ومن التعاون على البر والتقوى الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر والأخذ على يد الظالم حتى يرجع عن ظلمه لو أن وقت موت تفسيره ابن جرير التبريك وفي برد محاندو ويكونغو ديكو يتاري ينبول بلس آيا كافو وفي كونغو لينتي تانغول ها أبو بكر الصديق رضي الله عنه kanju woni wato ande huru gobe do tare Allah juldo do wano Allah e hokkugo ko lismidum kaza lismidum o hokka kugal majum do ma ko huwangal der ko lismi o man umrugo mbode nga hargo hallende o anda dum do lismi juldo bo se o umra mbode nga se o hada hallende de bawde mago to wodi bawde cembidde ma o hadira be sembe mago to dum yottaki non o hadiran be waju mago o bi enon non e hadgo toñowo wal akhdhi ala yadi zalim nangugo jungo toñowo do hadgo toñowo no harrata fu dede bawde mako be hikma mako to be bawde mako ngam Allah senido umri ar aya ngorta qur'anu kam tafsiran yoga mum be yoga Allah wi wata'awanu ballotiron alal birri do dowtare
do tan go Allah wattaqwa ay hulgo Allah der do ato wallo tirgo do do tare man do umrugo mbode nga hada lende wa min at-ta'awun der wallo tirgo ala birri do do tore mbode nga do wattaqwa ay hulgo Allah do الأمر أمره بالمعروف بودينغا والنهي هدو عن المنكر منكر تادو يبي سيواتو هندي دوم أمره دي دي فد باود والأخذي ننغو على يد دو جنغو الظالم تونيو هدو تونيو بو سيو هده نو حرر تيفو سيو هده حتى يرجي هاو سؤيت عن ظلمي واتا تونيان دي ماكو تونيان دي ماكو منواتو نندي يتفو واتو سين دي هده فير وطوين ها نفسوزي ومبرن fere bu watu wujjan fere o jaftan ulanu tonyo wadata se o hade no wa qala abdullah ibn mubarak abdullah ibn mubarak bi hadhihi al aya ayaka aw kadu aya fi wujubil amri bil ma'ruf wan nahyi anil munkar wa bi ayaka kan ko gako yikan ka burka sembi digo ayaje umru do ya to ande julbe umra mbode nga hada lende burka sembudugo ayar wajibago umrugo mbode nga yaggo allende gam jawmirawo bi alaykum anfusakum wato ande woni do modon nafsuji mon yani ahla dinikum imbe dinamo an ya'ida ba'dukum ba'da no andu e modon ngessawe anda be ngajo bi an ya'ida ba'dukum ba'da yoga modon waajo yoga wato anne masalan ni ko jomirawo wi ni ko annabi ju yottini do sebe andina be anda o raqibahu sulna dum bu fil khairati al khairuji o yunafiru wato ande be wirwina bo er sarruji anil dabai yiddudi dakidi wal makruhati ganyadi be bangina kaza o da er dina heba wato mu jomirawo yedi o dayo dum walladhi yu'akkidu zalik وفي وقت قسم بدين تبول وادم دون معنى كنقل الله سينيدو عليكم أنفسكم دون باتم الاسمين والنفس جون بمعنى احفظوا أنفسكم دينيكو أمودون بان تلبانو وهذا أمر بأن نحفظ أنفسنا دو دون أمرورن دين النفس جميدن ولا يتم ذلك دون هبتاكو دون تمتابو سيبه أمرو بوت دون حد أهلين دون إلا بالأمر سيبه أمرو بالمعروف بوت دون والنهي هدو عن المنكر كلهم والله عالم الله عنده آيات تكن ديال سورة تشات مسين فاتو عندي آيات ولا آية بركة تقول وانا آية تمي كذي قواتو وارقوا سورة والمائدة ونمولهم آتفيو بإيراب وبيبيرو وقوله تعالى يكون والجوم راو إلى الله مرجعكم جميعا ونن به wato ande so itorde modon her Allah wato boddo mon be kalludo ho tan her jomirawo hito don to lata kenan on jam hakilo gam wato ande hakilane ko e modon tayebe ko e modon ilallahi marjiukum so itorde modon her Allah jami'an fu yani fil akhirati ra al akhirah attai udo tan do Allah ma ho tan her Allah warjutumuna da musare neema kan juwete aljanna wal asilu tudo geddo Allah bo jawmirawo senido ato yangito yandum waddal majjudo wato mo handitaaki jodi do majjeram hoto nan Allah hito yandum wal muhtadi kandisido jawmirawo senido warjuan mon de lata ke su itorde mon on fuer Allah kakkidane ko e modon ko nabbi o gumbi ma kuntum ta'malun ton koti yarma ko yeccu an on ko ladiyo ku wanno yani fa yukhbirukum wa yeccano nage tawltan warjan on bi amalikum ku de modon waljikum alaiha warjan on do maje to lata kenan on be akilo kan kange be ko e modon de ne ko e modon de renugo ko e modon do wato ande masalan haban go renugo wondabe modon bandira e modon yulbe Allah fu dum de erdirabe tangebe قوله تعالى يا أيها الذين آمنوا يا أيها الذين آمنوا يا أيها الذين آمنوا شهادة بينكم إذا عبر أحدكم الموت حين الوصية اثنان ذوى عدل منكم أو آخران من غيركم إن أنتم ضربتم في الأرض فأصابتكم مصيبة الموت
تحبسونهما من بعد الصلاة فيقسمان بالله إن ارتبتم لا نشتري به ثمنا قليلا لا نشتري به ثمنا ولو كان ذا قربى ولا نكتم شهادة الله إنا إذا لمن الآثمين. قوله تعالى يا أيها الذين آمنوا شهادة بينكم الآية در تفسيره بفيروج مجلني كنقل هذا وفي آية كابول يستدق در القرآن فها تفسير ماك بإيراب ماك بحكم فهذا آية بورك يستدق در القرآن كنقل وإبتا وفهمائك ونمانات ما آية كويكا آية بورك يستدق در القرآن بوهيمن شيخ عبد الله المفودي رحمه الله وفي أمان فاتسمه فامي ثون نعم آية كوي كابون جام غرا وسنيد يوني مؤمنين فود محل كيتا جام غرا وسنيد يوني مؤمنين هذا هو يكتب هذا حال كيتا بسيداك نعم آية كوي كسم يا أيها الذين يا بين آمنوا نؤمن بشهادة بينكم سيداك وحكم جمودون وارتي اول بسبب النزول سبب جفاق آية من يقول هوينا نان قد يرفعهم ماك ودي تفسيره اندر تفسيره ويكان كبير سبب آية در آية جي القرآن حرواتو عند تفسير ماك إيراب ماك بحكم فم هوياه واتو هذا هو بسبب جفاق آية كالو كفل لا ما روي كفل لا كفل لا لا أبارك وبيتي اللي بنجتي جتاج يا واري يا قط رويت ما روي وصرتنا كفل لا يبي ودي بيتي هذا تميم ابن عوس الداري تميم الداري بعدي ابن بدع بديلو خرج بنقرتي من المدينة تجبر نيو المدينة في تجارة هرسلو بنجهان واتول للدشام برنيو المدينة قلت النبي جو هوتا نتون ياسري بانقل ويته النبي جو هوتي تنون تبدين انقل وقت انقل برنيو المدينة تميم الداري بأديون بداء بنقرت يا برنيو المدينة بفلو ما ببندل للدشام يا كمان ناب الجول وهما نصرانيان بنصراني كوين بديد فواتون در دين نصارى بنقل واتو بدو تبتي واتو بدو دين ورواتو عند دين النبي عيسى عليه السلام ومعهما دفتر من دومر الله در الله تنين ودي وون ديك نابا دليل بوداي بوداي ومعهما واني بيما بي لاتو عند بوداي ونانا بوداي اما بدليل وفي هذا ومعهما بدون قندي بيما بي budailu sigan ko budailu to inde goddo man on budailu nabi dalil de funde la kulli mazi wama huma wato ande do wondi be mabbe budailu wato ande be tedo maula amrunil as kanko bu wato ande wakere amrunul as o maulamu maulado fere din inado fere bo wato har kunda wodo wondi be mabbe kanko budailu wa kana musliman kanko juldo بدي لو بوفي نصرانين كون بندل لي بوفيلو فلما قد مشام ده بنغاري لدي شام مريض ابو داي وداي لو غنياي حاجه بدليل عند الله واتو عند ابو غنياي كان كو غنياي فكتب كتابا سيو ويند دريول فيه دريول غو جميع ما معه كون ير دون لماكو ويند كون ير دون لماكو فو واتو من المتاع واتو كو وندي واتو جاودي ماكو فو ويندي بلتي ناري والغاو سكني دريولغو في متاعه اندر دونغل ماكو ولم يخبر صاحبيه ويتشاي تميم ويتشاي عديو ويتشاي سوبراء ماكو ويني ويني دريول وات اندر دونغل ماكو فلما اشتد وجعوه اندنا والساتورم اوصى وصل الى تميم وعديين وصل ببعيده وصل تميم بعديه وامرهما وامري به ان يدفعان بكورا متاعه دون لما كدو بندكتا بكورا إلى أهلي أهيم بما كوها مدينة إذا رجعت بكوتي إلى المدينة يا كمانا مدينة دون ويته بدن ندل للدشام السيري ونويته سوريا دن دن وعطان دن وقنكو كوما يفريا لاو
den o waɗi don le maako go waati derewol nder ton o juulɗo o wi heeferɓe gooɓe kooto aa man ka satka haala seeda ko heeferɓe haala kitan nan maa koy kam to walam yukbir sahibayi o yeccayɓe waato o yeccayɓe ɗiɗo fuu o yeccayɓe bidalika ɗerewol ngol ɓe koora dongle maako tan to o maayi فلما اشتد وجعه أوصى إلى تميم وعدي وأمرهما أن يدفع متاعه إلى أهله بهور بكورة المدينة إذا رجع إلى المدينة كان كوغوسي ومات بدايلنا بدايل هذا بدليل مفترى من الله يقول جن جن قتاوش ودي ففتش متاعه فوجد فيه إناء من فضة dene waato ande o maayi go kamɓe ɓe mbaɗa e amana wasaaɓe go waɗa e amana nde o maayi ni waɗi eɗo liña dongle maako metti ɓe waato soynde amana waato ɓe liñi dongle maako go se ɓe tawi nder dongle go woodi waato min fuddatin sardi sardi man bo ɓe ñeyrama kañeeri fayinta ɗum jawdi on faa ɓe tawi fojada fihi ina on kaakel feere wana ver min fiddatin sardi man ɓuusa waato hande ñeera ɗum min fiddatin waato sardi waato fihi ɗo hermajum salasumia misqal waato ɗum yottan waato temere tati misqal waato teddugo tan kañeeri ha ton man so gayya ɓaawo se ɓe ñukkini summa innahuma qadaya hajatahuma ɓeɓe kumti haaje maɓɓe haa leddi suriya go waato kamɓe kam kon sarafa ɓe kooti madina fadafa almataa ɓe koosi dongloye maako go ɓe dokkiti bandiko en amma ɗo ka e mari marɗum saman goo kam waato hande waato nden waato on sarafa ilal madina fadafa almataa ila ahli lbeyti ɓe dokkiti bandiko en dongle maako kam nam nannoon ɓuri ahli lmayiti ahli lbeyti kana wonta toon ila ahli lmayiti ha yimɓe maako waato yimɓe maako on amrumnul as en waato hande bani samin ɓe dokkiti o fa watta suuhu yimɓe goo se wari liñi dongloygo fa saabu ɓe tawi a sahifata ɗerewol ɓeya go yiyayno ɗerewol ma wa fiha tasmiyatu ma kana maahu ha o windina goo innugo ko mari pat ɗon ha ɗerewol goo fajaa ahlul mayiti ila tamimin wa adi yimɓe maako goo kokkitaɓe ɗerewol goo ɓe gari ha hokkutuɓe ɗerewol goo ha tamimu be adiyu faqalu ɓe mbi halbaa sahibuna shay an min mataa'i ɓe ƴami ɓe mbi waato usini soobiraawo amin o waato hande mo hokkiti on dole on gartira ɗo kam kanko dillidi ɓe mon ɗo sorri kuuje maa ko nan woodi ko sorrina ɓe mbi la o sorraki to ɓe ɗon mbaɗa enquête haa ɓe keɓti gaalu ɓe mbi fa hal ittajara tijara tan waato waɗi tijara feere kamna wonno o waɗi nafili gon gona ka gaalu la gaala la ɓe mbi wala ko waɗi tan gaalu ɓe mbi fa hal taala maraduhu ñaw maako man juuti seeɗana hidde o maaya ɗo fa anfaqa shay an waato nden o nafki hunde ala nafsihi dow naftu maako waato o hooyi ko o marino ɗo o nafki heɓa o ñawdorona gaalu ɓe mbi la gaala ɓe mbi la ɗon bo waɗaki to ase ɓen ka annda ɓeɗo jogui ɗerewol gaalu ɓe mbi inna wajadna fi mataihi sahifa minen kamin tawi ha dongle maako ɗo ɗerewol bindagol ɗum kanko windigol fi ha ɗo ha ɗerewol man bo tasmiyatu ma kana maahu wolwugo innugo ko jogui pat o windi ha tum kaza kaza woni ha jawdi maako wa inna faqanna ina an min sudda min katti arko wolwi ɗo waato hande kaakel sardi waato bana verni sardi ñeyra ɗum kañeeri to saman man bo wonan salasumi a miska ɗum wonan dinar temere tati sudda sardi o wi dirham sardum miskal fidda gaala gaala ɓe mbi la nadiri min annda ɓeya ɗiɗo goo wi min annda kanju kam innama awsa ilayna kanko ka ko wasi min kam bi shayin hunde wa amarana o umri min an nadfaahu ilaykum min dokkita on nde fa dafanahu min dokkiti on bo wama lana ilmun bil ina'i min annda kakel ngel on wiyata ɗo kam jaake man ma jangde ɗuuɗa e ɓadima ɗerewol man ko ɓe yigol ɓe jangata ɓe annda ko woni amago fahtasamu ila nabiyi sallallahu alayhi wa sallam se ɓe jokkiri ha annabijo ni riwaya ka wardi ɓe yeehi ha annabijo ɓe jokkiri yimɓe ma ɓeya ma ɓe mbi nda ɓe warti kuje ɗe sikaki ɓeya bo wi o wiyaɓe noon ɓe jokkiri ha annabijo fa asarra ala inkar yimɓe ɗiɗo nasara en goo
tamimu dari be adi wonu baddago kambe kam joti do ko biino be joti do yankir gogo halafa be kuni to haado do ala hunu go sedo hunu tuna wa halafa be kuni fa anzalallahu hadhihi alaya aya ka jippi ka ngondi do ya ayu allazina amanu shahadatu bainakum wato ande ka haada qawlul mufassirin o video do dum kongol mufassirin en imam at-tirmidhi bu ko filli ha ibn abbas radiyallahu anhuma wa tamimu ad-dari man fi hadhihi al-ayat aya ka do lo ya ayu allazina amanu shahadatu bainakum idha hadara ahadakum al-maut do bo wiyo kanko bo wi gala gala tamimu bari an-nas tamimu wi be pallabi min ha her aya ka gairi tanam wato ande wa gairi adi kuluti min beso birawam adi unu badda wa kana nasrani yaini bela take yake man be nasrani ko en se din go nasrani ko en nasrani jul do wadan na konan di wana hukuman fushad yakhtalifani be do lura ila sam be do halora ya halora on yakhtalifani be ya be umma madina be ya sam be umma madina wato bi tijarati hima be tijara mabbe qabla alislam yeso islam den fa ataya ila sham be jehi ha sham bi tijarati hima be tijara mabbe waqadima alaihima maulan li bani sahamin wato handi do mabbe wari wato maula li bani sahamin juldo be te do budailu on yada ko wartir budailu wato budili budailu no abi maryam o wiete o juldo kanko o wari bi tijaratin be tijara mako o mahu jamun odo mari tasa o kanyeri wato tasa o wato bin fiddatin go sardi amma ngeran kanyeri margo qima yuridu bihi al malik o yidi o yara nango wato lamdo lamdo malik haton ha wato lamdo sham kadi wa huwa azamu tijaratihi to yari lamdo sodan go be qima kanjum buri maunu go wato tijara mako ha der ko yara tafu fa mari da se o nyawi fa ausa ilaihima o andi be o wondi bo himbe madina e dido o wasibe wato kuje mako fufu o wasibe kuje fufu o windi fa ausa ilaihima wa amarahuma o umri be an wallinga ma taraka ahlahu ko accido be korana himbe mako tamimu bi wala ma matande o mayi akhazna zalika aljam semene kamen gari min ho ita sawo kam kanjon buri ki mandel kuje mako kanko be o soba jama ko kosi fa bi'nahu min surringo be majjinango be sorringo be qima dede ko ɓurata qima mago no tammete be sorringa bo e alfu dirham dirham ujunere summa iktasamna hoti min cendi o nder jamba ana min be adiyugo min cendi hoytemerjoyi falamma ataina ahlahu nde min garani yimɓe mako dafa'na ilayhim min dokkiti ɓe nakkisiɗu wato min dokkiti ɓe holli en bo wato toñande woɗawi ɓe ñukkini banni allah anduɗo wangi ɗum pat min yukkini wato min cendi min hoyi ko lutti kam min dokkiti yimɓe mako ma kana maana ko woni hawtade amin wa faqadal jaw fuqidal jam taso hattama nder kuje mako go fasaluna anhu be jam min hala taso go min wi min anda fagulna min wi ma taraka ngayra haza mayɗo kam wala ko acci ko lutti ko min hokkiti mon ɗo wala dafa ilayna ngayrahu wala ko hokki min bo ko lutti ɗum ɗo to ɓe tamma ɗum wangata gari be huni be inde Allah qala tamimun tamimu bi falamma aslamtu talim tamimu jodi jodi hande nati dina islam wasniti de nati dina islam tamimu dari wasniti wori dirriti no hokkiti be temer je wakirama ko en nangi yabo qala tamimun tamimu bi falamma aslamtu de muslimi ba'da qudumin nabiyyi sallallahu alayhi wasallam al madina wa to ande bawo annabi jo warti madina mi yemi muslimi ta asamtu sai mi gaccidini mi tawi wonde nde woɗai ko min mbaɗi ɗo min bo mi mayan min ka sai mi yehi mi hoyi temerje o kera mi hokkiti ɓeya ɓe tawi ɗum no badda bo ɓe nangi ɗum ta asamtu min zalika fa ataytu ahlahu mi warani yimɓe mako fa akhbartu mi yecci ɓe alkhabar khabar nda no ka wayi tasawo ɗon min koosi min sorri amma min mi hirti ɗum ayiɓe mi silmi mi naati islam ɗum woɗaki o hokkiti ɓe wa addaytu lillahi min 500
درهم وهكتي وكرماك وتمر جوي وأخبرتهم يجي بأن عند صاحبي دوير صاحبي صبرا ومنه بدا مثل أبو ماجه نبي أسد هكذا فأتوا به رسول الله صلى الله عليه وسلم ينقدمه بهو ينقدم الله صلى الله عليه وسلم مدينة فسألهم النبي البين النبي جوي يمي بسيداك توكي تبو ودتا سيداك دب إنني ما يودي وسيد إن فلم يجدوا بكباي مسيد تعايا من كان جسيدا كما نعم كوي النبي جو يامي بي كم بجول بننغو بيواتو بار ابن بداغو النبي جو يامي سيدا كو بكباي فأمرهم النبي جو أمر بأن يستحلفوه بكنا ودوما تو حالا هنغو سيدو بو حالا سبلو كمسين سيدو هنن فأمرهم النبي جو أمر بأن يستحلفوه بكنا بما يؤذن بكو مونين تكنكو ونو نصرانين كيزو بكو مونين تهدين ماكو على أهل دينه وهنر ديكو مونين تدو دين ماكو ونغو بواتو هلاي الله فحالف هني واتو عنده واتو قدو ابن بداغو هني سي الله سنيدو جبني آيكا فيفتي مكيتوان وارتا ويوبي وهني ابنفاي جامع راوزي بني يا أيها الذين آمنوا شهادت بينكم إذا حضر أحدكم الموت إلى قوله أو يخاف أن ترد إيمان بعد إيمانه وبيواته حالوا إذا حضر أحدكم الموت تني قوتهم إذا حضر أحدكم الموت تواد يالي لني قوتهم ودون هيا قوكم قل الله أو يخافك إميزي أن ترد إيمان بعد إيمانهم تكون يجترون دو مأب أمر من العاس أمي كانكو اون واتو بانديرا او مايدو ورجلن اخر بي غودو فيره فحلفا بي كوني كامبي غوبو دي بي كوني غو بي كيني تاسا اوغو واتو اندي دوله بي كو اتمر جوي فاين ها او ياغو ابن بداغو فنوزيات ال 500 درهم تمد جوي غوندي ها واتو مو واتو اندي نصرانين كي جوغو ديبيتا ما هو يا ما هرماكو من الدين ها الدين قال الترمذي امام الترمذي هذا حديث غريب حديث الكاين قل مسين قل غريب وليس اسناده بصحيح سند ما قل ليس بصحيح وقال روي عن ابن عباس حقيقه في الله ما حدث لابن عباس شيء هند من هذا دو على الاختصار دو رمناكي من غير هذا الوجه قلوتي وجهه قال ابن عباس ابن عباس رضي الله عنهما خرج رجل واتدون دو اختصار من goddo wurti min bani sahamin wato dum lenyol arab en biyetengol bani sahamin o wurto di betame muddari be adiwnu badda goddo manon budaydu nana en dum goddo manon budaydu go fama tasahamiyu kanko on sahamin kedo budaydu go mai o mai bi ardin halad di sham ton ton laysa fiha muslim juldo wala kanko tan juldo falamma qadima de be do garti en garti di bi tarikati be kuje ndongu mako be guddi goddum fakar wa fakar fakadu jaman fakadu jaman be katti wato ande taaso ande himbe bandi ko en katti taaso kangeri go min fiddango sardigo mukhawasan wadanango wato ande yernango wato ande bidabi kangeri fawnirango kangeri kanjun mukhawasan fa ahlafahuma rasulullah sallallahu alaihi wasallam annabi jo darne be wato ande hunni be be darngo makka o sorriti go ha makka taaso wango ha makka وتوكي فقيل لي اما اشتريناه من تعب من تميم ده غمكغو وانغي غو سيبي اما من كم سودي غو تميم بي اديو بيتي تميم بي اديو سراني من فقام رجلان وربدي دو جمي من اولياء السامي وربدي دو من بني السامي بو جمي فحلف بالله بكنري عند الله كم بي جوب لا شهادتنا حق من شهادتهما seda ko amin buri sa ha go buri ha handugo buri gondugo dinin to seda ko amin julbe wa innal jama li sahibihim wa innal jama wa tonde tasongo wa to li sahibihim wa to sobira wa mabbe maydo budaydu qala wa fihim arwa fihim ar mabbe wa nazala hadhihi al ayata jippi qala do ibn abbas ya ayyuhal ladhina amanu shahadatu bainakum idha hadara ahadakumul maut akhrajahu at-tirmidhi imam at-tirmidhi urtini hadithu al-manni fi hadha hadithun gharib wa bi hadithun hasanun gharib wa akhraj hadhihi ar-riwaya al-akhira imam al-bukhari urtini wa to riwaya ragare haka fi sahih jami' al-mudum wa amma tafsir tafsir tokoto kali jango alhamdulillah. Thank you.
Sam, alam umari hindi lam dina. Sam, lahidu dihano. Sim.